Ano program mo? Ha? Família medyo bigla lang. Pero kasama din ko. Ni. Gua ko na yan, tifin playa. Siya, yan naman, yung beda, lumilif yun. Relief yun, relax ba niya doon, baby? O ya tulodo figada. Hari babi nga medyo ganun ang big. Iya naman yung nito ba malandi are kung siya nikikoto masera. Unang dari, unang nguru yung tuwa person mo, unang fukoto mafauti. Unang sitwasyon mo ni. Yung wakilo ja ba ujombe nan. Ana jombe te relief. Para relief may problem mo ni mo malas ma pero di sambi belanda. Iyo no. Ongo ko ya tulodo figada. De kari babi nga joga ni mo bu. Na ne buuɗi sako kala mbuuɗi ñalle ɗen wanno ƴamtugol ɗo fiindi mbuuɗi makko kadi jaajano ɗo ko jeññande mo yi jaajan woni fii jaajan wiɗi mum min wataram busugol mum ñande ɗen wanno ƴamtugol ɗi mbuuɗi makko no ko salon ɗo hay jaajanno ga min fiiɗum ɗo anni ɗi ɗo baɓe mana ñawdi fayda fettere wonno village on ɗo fof wallahi fiyo mari wantino naani la ko may mi ala affaire il faut que deux ans faut que yan jajan ko ino da on hay so yiri den kan ko do wata tudde ben andi do ala ko ala me kan ko ma yetto jajan mo of course ni nge ko on programme do ona do andi kan on tude babe mal kan beta ñawdi kayda village on ɗo fof e no ngal be jogi mo tayo ko mi ala kitile ya ko ade ya sukuni mi filu no akintila ko do tugo ko sabulan no do di banki ya ya jama ko ni ya mi kan ko tan be ko ma wa jaba do ti ta ba wa kilo ya mo no pe jado ino no mo to ko yan do ko do di be mana ma ya bare mo no ya Why not? Go let me handle. Allah, yaw ni fe o ngiti ni fe alaykum salam alhamdulillah o ngiti ni fe o golle de koni golle ni labira mo kali so fenatana ni wandiro ko adraman mo nam kanko don heri darangol o santi no golle de hettinama fe koni oyi holane si bakirama ni moƴƴay kono no woɓɓe no ko bako fampoɓe watta a holotoɓe tun on wontene nayi a holotoɓe tun ɓe gonna hoolare ne few goto ƴetti kalis wallahi ɗo fof jonnima ya darnamo enquête ayso ko ɓiɗɗo ma reedu hollumo kan kadi enquête to a dimmo no golle ɗen andi ko sifa ɗum ɗo watta yimɓe goo boy joni acciti wona go ene bale no hoolare ala joni taw taƴƴi tun hoolare ala joni a ɓiɗɗo ma o ni ata o hoolaki ma haray tigi kadi ɗo ko min tigui waɗi fewni nam haray ko fii jiwo miññirawo iila on nam haray ɗe balɗe o yowno ka suudu non min yewti non kono e nder komin yewti kon nam min famodiri o machallah haray ɗo komi ɓuuri e tañƴinade nam ko noddugol pay ko babe makko ñawlino yewtude e makko daara ko honno wonɗen ƴettitirde mourade ɓay bullal ko baggal si ɗo min yamin yewta ko honno min on ƴettitirde mourade ɗum ɗo nangue sati mbi waɗe kisan noddeɓe tummodiram yewte taƴon ñalade kisan so nangue sati ngo ha goɗɗum ngo kadi yanti ɗon haray koye junggo mon nani non ɗo waɗi amin ari fewguidagol e moom nam andi hakkil goto na hakkille ma fewguidano ɗum nam sen fewgudi en gayni yami ya kisan fottuɗen e mum dow ya kisan mi taw yaɓa woni Allah waɗi fotoro woni hewde ni may seɗɗen ka juulirde ɓe tawi en ɗon mako de seɗɗen ka jamiu ɓe seni ɓe tawi en ɗon mako de aray nayi sati ɗum ayi ko Allah hoyniti ɓay Allah waɗi en ɗo fof jiwo on jaɓi e jam moƴƴere minamma yewtila yewti tan ko tigui ha ko an yewtina e o noon waɗete ɓay ko an woni kokko
Okay. Kwan ko tawat. Kita ada watan tidak. Oh. Saya do bautong kami yang macet itu setiap tahu kan enggak? No. Maka saya bau gal Allah. Bukan tekes. Kata. Ais besabu untuk udah mau lo sirat. Ais besabu yang antek aja. Afal tiga. Yang apa? Goba anda di isat tino kong koi. Oh. Ay minggu pun malam makin liburan kok. Via film. Goba anda wadi kan ko tigi be jodi ko mi giti be wo giti kala. O yoti o forsaka. O manaka. O jabani hore mak o jabi Allah inwa. Jabi dew kanga. Yo non ko jabi do dew kanga. Do ne wadi kisang. Ay dengan dua version na. Wa indiro jabi goy andef unno jabi jangu tu mobile tu yang ini unna ba. Unno jabat jono anda di ko fe uruman ni do. Do wai tu ya beteke aro gaini nati. Andi kai sonati jon. Ibu di anti andi minggu andi. Ala ko itadi ibu do wita kan demu ala pa ala pa. Tapi galle wolte. Ina jetti kala ko me mari min joni. Ni Yata. yo non do so jom mi jon. Gasa sabu minyamma ko non ko sirabe. Gasa o herfe hande kadi ar gol yande tadi bi min bu. Wona woni ho ko nyamande si nama nyamande. Saya ni ma tigi yoba. ayoba yegu kono wa gasa ɗum ko do o yara Lala. Oh. Le min nani mi jabi. Ko yewti on kon andi be rewbe. Yogaɓe no toon ɓe wawa kamɓe minnirde hunde sabu nefsa lami kettali hundu quoi ukkito landitagol mum puusol me ɗum sa yiɗi noon fof Na. ɗum pigin landi tikel mum awa o winnila sina hara o affection mum ko haalal nan ko ñoɗaki ko haal ɗum fof yaawe bonde awa ɗo woni ko wonde waɗande ko fuño jomɓe ɗon so jombama joni ɓerɗe ɗi moɓɓe tigi a yimɓe faalama na o gayni ƴettino hokkamo fiyo ɗoma ɗum kamɓe tigi yimɓe faalama wallen wi jonde gasi jommi jiɗi joni a yofire puɗɗi seeɗa ha no wari yakat ha kamɓe tigi ɓe nayi mon ɓay si debbo si sonnaɓe ɗoftankeɓe waraniɓe gara koko faalaji o ari ya kamɓe tigi ɓe no ɗomaɓe ay oni sala gonga toro nayi sahaba nafo yo Allah taw ara ko jombalde ko ɗaɓɓude jombal Allah par ce que biji ɗi no metti sifaade min hande kamɓe fof kaɓe goni ɗon woni kankoba woni jalikaba tijan ba no welana ɓaylam jani kañum on ɗon reeni mi woltaki yawgoy aytiki ha mi yewtike mi pii o mi tijani joni ha jartoto o wala ono yo Allah wallumo kawi Langanti langanti dernier temps billahi an kono mi jajanga kono mi dita be fi mariage billahi bin ko bani hala ni wala mi dita no haje ta ke so mi hala ki no ma no ga ko ni no go woni responsable ko siguni amami kono bala wadi arrangi don ha o da bi fi do gango bi ni ko sala na se ese bu ni na hala di ni ma hala donc sarde tem ko modi makko ɗum ɗon no ɗon an kadi ko salnotoɗa ko fiya ɗum ɗon no ɗa faami joni heno ko watten ko ay tummin si allahu lan ɗon jaaɓi kenan en a haalana himɓe otowal makko ngal ngalotowal makko yo jonnumen ngal ɗo mi gorede hamɓe e puis ɗum ɗon gasa goy tan fini kadi ɗum ɗon ko an jettata responsable tan toon ɗum askata tan de men ɓe mi waɗay susaji ɗi ɓe wayade mbiyan asko 5 6 joƴƴinen ɓayko wimo haray ɗum ɗon wona suffisant hande kadi a faami ka bon sinon fekki paɗe maɗen ɗa ɗo